bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV monikala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawten jortade ɗo e plateau men Pindi TV ko noon kadi jettirten jinnaɓe men jetten kadi seramɓe meɗen hilifaɓe men diine en jettiɓe en juurimama ɓe bandiraɓe fulɓe en garti tigui jottade ɗo yewtere men pinal hanki e hande yewtere men pinal hanki e hande noddi ko pina men noddi ko cosaan men noddi kadi ko culture men ko noon kadi noddiri ganduɗa kalɗo ɓiɗɗo pullo dari taw ko daraniɗo banggue culture men taw kadi ko daraniɗo banggue cosaan men yewtere men pinal hanki e hande tigui ene bismi ɗum ɗo e plateau men Pindi TV ko noon tigui jettirten bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe men Ayaw Pindi TV jamma e ñalawma suba hey kikiɗe ɓe keppani ɓe kaɓani tigui kala ko yelte e nder Ayaw Pindi TV haɓe jeeɓa hano hannirta ni haɓe mbaɗa hen ganduɗa commentaire uji hano hannirta ni ko noon tigui jettirtenɓe en jarnoɗenɓe gati ko kamɓe keeɗi caggal men ko kamɓe tigui dusaten sans kamɓe enen en jahata ɗum ɗon jettora min timmuɗo tedduɗo paaɗo e moɗon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe en jottima ɗo yewtere men yewtere pulagu hande kadi en guewiti ɗo danan men danan kadi e nder dananuji woni ganduɗa hakkude men e Mali nde wonnon ko ala kerol nde wonnon ko ɓiɓɓe fulɓe goni ga kadi ko ɓiɓɓe fulɓe kadi goni ga ko ɗum tagui hande en bismima ɗo bandiraɓe hettono en to banggue kaɓirɗe to ko Samba Diop e Matimar yesso haalirde he ko sehili mon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Sare Niang ko on tigui ari yewtude e moɗon hawpulo min calminima min juurimama min mbima bisimilla ma ɗo e Ayaw Pindi TV tigui tigui en jiino en pottine makko toon to Horkadiere en baddine makko toon golle seeɗa tan baɗɗe fayida yimɓeɓe mbi ñami seeɗa kono karani ko ɗum tigui tagui Pindi TV noddiddemo ɗo hande yidde o yewtude e bandiraɓeɓe hano hannirta ni so wiyama hawpullo hay goto wiyata hol gonɗo hawpullo mo inna baba ko ɓi inna baba ko jewtannoɗo ɓiɓɓe fulɓeɓe hano hannirta ni ɗum noon hawpullo bisimilla ma ɗo e Ayaw Pindi TV e calmodira e bandiraɓe alhamdulillah rabbil alamina mi yetti Allah Tidianiatou Sarr Seydi Sall a salminama weltanama mi salmini golloɓe Pindi TV fou kala daro Pindi TV mi salmini ɗum fou mi yetti on mi salmini pulako foof ko noon tigui général Djiby calmina bandiraɓe ok mi weltima sanne mi yetti Allah mi barkini Allah a salmitama andu salmitima mi salmini galle ma fou mi salmini golloɓe Pindi TV fou e mi weltima sanne mi salmini pulako Sénégal fou minenne kadi min beltima gam bismade min ɗo ɓiɓɓe fulɓe taw ko ummiɓe to e Mali arɓe tigui ha ɗo e Sénégal gari notitade Ayaw Pindi TV minenne kadi min beltima no fewi hawpullo aɗa wawi haalande min seeɗa hol gonɗo hawpullo seeɗa a jarama Tidianiatou min woni hawpullo ɓi inna baba ɓi Suli baba moɗo jeeya lam dilli wura men no wiya Magana ko toon jami Magana koye nder sara dilli woni sara dilli dilli koye nder Mali sara kay malla dilli ɗo Sidi Modibo Kane wonɗo ceerno Sidi Modibo Kane ɗum nenam mi yimata ɗum mi juuri Madina Allah hollam Sidi Modibo yo duwanen min tawri min juuri mi yeeyi dilli waliyaɓe mi hawri e Baba Kane Diallo a gorel kani beeji a gorel cewndi Allah hollam Sidi Modibo yo duwana en ko toon min jeeya e wura men no wiya Magana hakkude mum e dilli ko kiloji 6 so heewi ko ɗon tigui on keɗima tigui hawpullo o haalni en to jeeya ɗum ɗon hawpullo jokkan min seeɗa e jumol ngol puɗɗa yumdingol seeɗa ngol jokkan minen après garten e yewtere he Sidi Modibo Allah hollam Sidi Modibo yo duwane mi juurima Allah hollam Sidi Modibo yo duwane mi juuri Madina Allah hollam Sidi Modibo yo duwana en mi ñaaginomi Allah mimi tewrino joomam Allah hollam Sidi Modibo yo duwana en mimi ɓiɓe fulɓe pulaku Sénégal ya Allah hollam Sidi Modibo yo duwana en so wonni yana wonnoya wonni yana duwana en
tigi hawa pullo so tawi ɓiɓe fulɓe futankoɓe ganduɗa keɗima hawa pullo haaɓe belto no feewi nde won noon hawa pullo ko ɓi inna baba eɗen gandi jamanu mum ɓennuɗo ɗo seeɗa mo woɗɗani kala futanke ɗanniɗo o ko fayi banggue funnague so arti so addani maño mawgo taw ko maño ɓutto ganduɗa waɗongo kasetaji ɗiɗi addata kaset inna baba on wiyata ko jaaƴahi ɗum noon inna baba ganduɗa komo yimɓe beltoto mo ɓiɓɓe fulɓe kala beltoto en dañi joddat ɗo e ɓiiko hawa pullo jimirima ko yumma e hedma jimiri malla an a fintan dimɗa ko nene mo waɗi kam jimiri kanko ekkiti kam katin so wala ɗo katin minon koore moɗo mbaɗa théâtre ji na waɗanno legal fo min moɗo yahanno toon katin waɗanno soloji mi waɗanno ɗumde ka moɗo waɗanno ɗum e tilma katin nenam katin tawi mo yima katin ɗum ɓeydi kam wallude kam e nder hen sanne no feewi ko yumma tigui wallanoma hen ha ganduɗa dusma ha jettiɗa ɗo hande to yumma hande tawete mo selli ko mawɗum hande ko français woni ko français ɗo tati beele ko gaccuɗo jimiri malla kanko ha joni bo o accani omo waɗa seeɗa seeɗa ɓustima kay kare ustima joni o mawni hen hanke kare joni ko onon sukaɓe jiiɗi jaftude inchallah so Allah jaaɓi miɗo ñaagui pula ko foof duwaw katin ko noon tigui ha joni eɗen jaade hawa pullo hokke en dande kadi après gartane e yewtere he walay Allah awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe walay Allah awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe Sénégal awa salmini fulɓe Mali awa salmini fulɓe Gambi awa salmini fulɓe Mauritanie awa salmini fulɓe walay Allah awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe Nigeria awa salmini fulɓe Burkina awa salmini fulɓe Cameroun awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe gimmen dokundiren ne juuɗe gollen ne fulɓe jinganen ne suudu baba walay Allah awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe Dawda Dia awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe Ceerno Sidi Modi awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe Tijani Yatu Sarya awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe golloɓe Pini TV awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe walay Allah awa salmini fulɓe ɓiɓɓe fulɓe awa salmini fulɓe kan noon tigui awa salmini fulɓe minenne kadi min calmini fulɓe hano hannirta ni fulɓe Mali fulɓe Cameroun fulɓe Gabon fulɓe partout ɗo mbawi wonde e dans le monde en kala en calmini ɗumen en juurima nde wonnon en mbawa dañde ko ɓuuri koye men en mbawa dañde kadi ko ɓuuri pulago nde wonnon pulago ne yoodi so yoodi o wiye ko pullo so woni dimo o wiye ko pullo so moƴƴi o wiye ko pullo so woni karasire kadi o wiye ko pullo ndeka noon pulago ne yoodi kala ɗo jaaɗen en calminon fulɓe juuroɗon ɗumen tigui ko awa pullo ko kalɗa ha ko gonga awa pulla hol sababu garangal ma ɗo hande e Dakar Tidiane Alpha jarama weltima katin no feewi mi ari Sénégal hande sababu fulɓe aɗa andi minen ko pulaku ñaƴiranmi to ɓi pullo noddi kam fuu mi nototo ko ɗum yettini kam ɗo noddanɗo kam no wiya Aissata Ba madame Sy Aissata Ba salminimo kanko e gorko makko Badara Sy ɗo ha Thiès
kamɓe addi kam ɗo Sénégal min ngari kadi min mbaɗi ɗum festival Kay Thiès min mbaɗi ɗum min gayni min jii bandiraɓe fulɓe min mbi kadi min ngara nder Dakar min yiya bandiraɓe Pulako kadi ko ɗum yettini min ɗo hande nder Sénégal ko noon tigi ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe garaɗa tigi notiɗa ɗo e nder Sénégal beela yi ɓiɓɓe fulɓe ɓe hano no jiɗɗa yirdude ɗumen ni malla a wadde mabɓe jewte no jiɗirnoɗa sa ummima Mali ni pour jokkodira e mabɓe beela heeɓi ɗum ɗo bon alhamdulillah woni min jiyani kadi hay joni ko ɗum min darta Pulako fuu min gari ɓi pullo fuu min woni goto e hay joni ko min goni ko ɗum lawol min goni quoi jewtude Pulako nayi joni an awa a ari aɗa andi awa an ka jarannoɗo e kollima jarannoɗo e ñañeji ma a ari an tan goto beela sa yiiɗi joude ɗo musique ɗo joni ɗum gênatama seeɗa bon gonga kalda no wawi wadde kam gêné par ce que saɗa wondi e hoɗoɓe ma kayna an goto wona goto minen jaɗata so gonga on jaɗata on an tan hoɗoɓe ma jaɗano joni an tan goto ari hande kay ko ngol ko mi hoɗoɓe garani par ce que ko mbiɗo yiɗno yirlade seeɗa aɗa andi no wayni so wona ɗum wala hay batte noon tigi aɗa wawi haalande min seeɗa Mali to Mali to enen fulɓe men wuurɓe to Mali to ko fate banggue cosaan mabɓe hanki beela haaɓe jaggui hen ha joni malla ne usti alhamdulillah bangal Mali toon kay on cukkumi kay alhamdulillah kewɗo nangui hay joni hay nangui par ce que soɓe gaari nder wuuro kewɗo wiya mi yi kay ɓe mbiya min gari ko nder Bamako ɓorna hay coñci amen kersan kewɗon to min fu miɗon hen so hunde ne waɗa joni min ɓorna ko coñci amen kadi so miɗon jaa nder nokkuji kewɗo ittan ɓama ɓorna coñci ka andana ma takuji ma fu gacca mbiya ko ɓama tagu goɗɗo vraiment aɗa andi joni an ko mbaɗɗa ɗo ko ne yooɗi ha ma cosaan ma mbaɗɗa ɗo ne yooɗi beele cosaan o ko ma punɗa e jourde tan mbaɗa belle malla Mali to e nder guure men village uji Mali he est ce que hol heddotirɓe tan andi fulɓe Mali kañumen hay e nder ɗoɓe jooɗotono e nder galleji mabɓe kamɓe ko cosaan ɓe ñantorto ko kanŋe goni koɓe cinkorto beele ɗum ne heddi ha joni malla ko kew tan yimɓeɓe cinkoro kanŋe gonga ɗum no toon hay joni anan toon hay joni so gonga sa yeyi jeerayo so a yeyi wuuro a hawrane mabɓe ɓe fuu ɓe ko noon ɓe mbayi sa yiɓe tan neɗɗo landata ko oɗo ko pullo ma goɗɗum sa yiɓe tan no ɓe mbayi ni ko no andan tan no ko pullo woni ɗon tigi noon joni en keɗima tigi ko awo pullo wi ko eɗen gandi cosaan majjata kadi so cosaan yiilama kadi ma yiiti e fulɓe Mali ha no hannirta ni ɗum noon général Djiby holko mbawɗa haalde ko awo pullo haali ko vraiment ko mbawmi ɓeydude dow ko awo pullo haali ko ko hollitidde tan Pulako Sénégal fou ko jingande leñol mum tan waddi amen faaɗo fami e ñaƴerde leñol mum par ce que festival waddinomin e Kay Thiès festival o komin gayni ko min ɓami anniya e aadi e warde fa Dakar ɗo andodirde Pulako Sénégal andodirde Pulako Sénégal e gollidide Pulako Sénégal fami komin artiste en Mali min pullo to woni fof pullonirimi pullo ko Pulako ni min ñaƴirto sababu mum ni waddi min hande Sénégal ɗo donc fa hande to pullo woni fuu nder Sénégal ɗo anda tan yo sababu mum waddi min ɗo komin jiiɗi tan andodirde pullo noon tigi voilà général Djiby aɗa andi ko hedde Mali to ko fulɓe artiste aji tan mawɗi gonannoɗi toon ɓe ganduɗa ɓeɗo aduna foof ne andi ɓe min kam to banggue darandam mbiyammi tan ko guila ine baba ko fate banggue fulɓe eɗen jiya noon artiste aji mawɗi nan toon ko faye banggue ganduɗa bamarankoɓe kono enen haalpuloreɓe wonɓe Mali ɓe keɓani wonde artiste aji mawɗi tan waɗeteɓe rekkoni ha aduna foof anda ɓeɗo kadi tigui haalpuloreɓe fulɓe wonɓe Mali o holko tagui ɗum ɗon ko rafi wallugol tan ayi neɗɗo feygoto heƴata hoore mum fami neɗɗo sa wala ballo tan yumere no ko gadɗa fou par ce que a heƴata hoore ma
bon ɗum probléme tan woni amen hannde le Mali to e bo pulaako Mali ana faabode men artiste en pulaako Mali ala faabotoɗo ko ɗum tagi ganduɗa tan tampini artiste en pulaako Mali hannde a faami hay inna baba kay Allah faabi ɗum pulaako Sénégal faabi ɗum pulaako Mali faabi ko mode men sa ƴeewi fuu so kanko meeɗi landade ɗum inna baba mimi hay saabi ko naɓi inna baba français hannde ko pulaako Sénégal pullo Sénégal est ce que kayar o ittini ɗum jaati bande cassette hawa no hani ko annda inde pullo ko fayti inde nde min pulaako Sénégal naɓi mo bo rafi kawral hakkunde pulaako hay ɗum woni ko hay baasi hannde wolde ko wontongo hay ɗum ɓeydi hannde tordude pulaako donc so kawral ala tan fewunde ala joni oɗon caɗele ɗe ganduɗa ko caɗele harande nawri fof kareli woni kareli gonɗi toon tan ɗi gasata ɗi ko kanƴi addi tampere nde par ce que mbiɗa sikki ko ɓuuri hewde hara he doltinde koye pulaagu he ma taw noon jaati ɗum addi tampere nde e fof ɗum addi fuu ɗon ɗum woni ko min meeɗi jaati ittude cassette mum hay hikka min e hawa pullo mi kolliti pulaago nangodira pullo to woni fuu pulloniri mi pullo so en nangodiri tan pulako yani yeeso gon ko minen artisan e komin mbawi ɗum ni min gatto neɗɗo ko wawi fu tinno waɗa e suudu baba e suudu baba yarto yeeso gonga donc ha hande ɗum ni min dartoto pulako fu ko noon tigui général Djiby haalama waɗi fayida joni gartene awa pullo dokka yimɓe dane kadi gartene yewtere he wona inchallah eye pula kutinnoɗen suudu baba ɓiɓe fulɓe haytinnoɗen suudu baba eye pula kutinnoɗen suudu baba ɓiɓe fulɓe haytinnoɗen suudu baba duroɓe haytinnoɗen suudu baba eye duroɓe haytinnoɗen suudu baba eye remoɓe tinnoɗen suudu baba eye remoɓe haytinnoɗen suudu baba a eye jangoɓe tinnoɗen suudu baba eye jangoɓe haytinnoɗen suudu baba fulɓe Mali haytinnoɗen suudu baba fulɓe Mauritanie haytinnoɗen suudu baba pulaku Sénégal e jingani suudu baba a eye pulaku tinnoɗen suudu baba ɓiɓe fulɓe haytinnoɗen suudu baba nafa suudu baba woni nafa meɗen nafa suudu baba woni nafa meɗen gilli suudu baba woni gilli meɗen gilli suudu baba woni gilli meɗen anden tan jingen suudu baba den tan jingen suudu baba ɓiɓe suudu baba den ten nangudirane ɓiɓe suudu baba den ten nangudirane eye pulaku tinnoɗen suudu baba ɓiɓe fulɓe haytinnoɗen suudu baba ko noon tigi ɓiɓe fulɓe tinnoɗen nangudiren suudu baba ɗum noon ko noon tigi calminiranmi suudu baba ɗo e Sénégal suudu baba ɗo e Mauritanie partout dans le monde ɓe calminama tigi ɓe juurama awa pullo golle ma jooɗi peewi bandiraɓe kadi ɓiɓe fulɓe kadi beltanimama no feewi ɗum noon so tawi holko jiɗɗa haalde e banggue erago Sénégal ɓiɓe fulɓe wonɓe ɗo ɓe garɗa e munen ɓe aɗa wawi haalde gudden yewtere nde mi salmini bandiraɓe fo Tidianiatou Sarr Seydi
anen a salminama weltanama min salmini golloɓe Pini TV fof min salmini kala ɗo ɓi pullo woni min salmini ɗum e ko mbiyammi yo pulako tinno yo fulɓe tinnon fulɓe tinnoɗen en fof debbo e gorko suka e mawɗo yalla leyolngol yara yeeso pulaku Sénégal kati min calmini min gari ko yiide pulaku Sénégal e bandiraɓe fof on jarama on calminama yo pulaku yara yeeso amin allahumma amin général Djiby ɗon tigui mbaynotoɗa oui ko ha o wi ko tan salminde Allah salminde ma an salminde Pindi TV e salminde pulaku Sénégal fou o littidde tan fa hande e pulako tinnoɗen namodiren yo Allah faabu en yo Allah naɓ pulako yeeso allahumma amin weltima e ma sanne ko noon tigui allahumma amin ko awa pulla o wonno e général Djiby bandiraɓe mbeɗa sikki yeɓoɓe Ayaw Pindi TV kala beltima ko ɗon tigui beltanirtomi miñam debbo hono Tabel Kebe ganduɗa ɓorninɗo kam oɗo wutte joɗɗo woni to Golf Sud Sama Sah Bidik ko kanko tigui ɓorni kam oɗo wutte joɗɗo on jii kotodam joɗɗe tigui ko Esam Habsatou Ñaare gonɗo toon to France kadi mbaɗini kam ɗeɗo kotone joɗɗe makki Esam joɗɗo ko Fagne Ndiaye ɗum noon bandiraɓe ɓe fulɓe foof oɗon gandi ko wallodiroɓe ɗum noon en beltinima bandiraɓe ko noon tigui calminiranmi Houley Modi Sow mi salmina mawnam Kadiadje mi salmina Harouna Massa Gaye toon to Nouakchott mi salmina Sahilam Hawa Mamoudou mi salmina Aissa e Jeewo Mamma Gueye ko noon tigui calminiranmi Ibrahima Barka Bal e jeewo muɗum bandiraɓe fulɓe ko weeli yonata ko ɗon tigui bandiraɓe mbaynortoɗen hettanno en to banggue kaɓirɗe to ko Samba Gueye e Matti ko ɓen tigui kettanno to banggue kaɗirɗe ɗo e yesso haalirde ko sehili mon guiɗo fulɓe kala Tidiani Yettou Sar debbo mo hornolde Sare Niang bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen so gueno o ñaawi ha saaha goɗɗo ɗo e Pindi TV